on calminama yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV hettoɓe Pindi Média suway mawɗo debbo e gorko mo kala salminama salminago nede salminago teddugal en garti ɗo e jewte men édition spécial gam etade abbade beele majji bandiraɓe ko adi fof ko yafnade on wona wawde wona wonde fandiyankagal mataw ko yidde haalde e saaha haala so yonti sa haalani peleɗa non min calmino salminago nede salminago teddugal en garti ɗo eɗen gonde musidɗo men Abou Gaye mo ganduɗa bandiraɓe en jewninomo saabu en ɓittiɗo yewte hakkude men e Ly Alassane Abdoul Diallel Ly hande o artiro kanko Abou Gaye ko Saydou Diallo honorable député gonno directeur de cabinet Moussa Bocar Thiam fonnode koɗo meɗen no wayno o heɓani arde so Allah jaɓima en garto e makko Alhaji Abou Gaye ko adi fof calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe jewninoma e togora en calmini bandiraɓe en mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe e yewtere meɗen nde mbiɗen wonde édition spécial tawi koye fanno keeriɗo walla ni e mbadi kuptitinde e no mbiɗa ni han ko etade hay sinno tawi wona mbawka yimɓeɓe hankadi puɗɗima medde yewtere nde ɓe kollitine kadi yewtere nde ende weliɓe wonande wonɓen so tawi dañama e hono ni henna ena moƴƴi heddi eɗen mbawi wiide ɓeɗon ene gasa taw ko yidde ɓe kaldi ɗum won ɓen wiyoɓe wonde ɓeɗo ko kaldata ko majjere ko jingoɓe ko ni kona ko ɗum noon woni e jewte ɗe e heddi tan ko eɗen mbiya yimɓeɓe tan no mbirunɗen guila adana ni yewtere nde ene gasa taw hen banggue konde yewtere dawrugol ene gasa taw hen banggue konde yewtere faggudu ene gasa taw hen banggue konde yewtere coftal ɓalli ene gasa taw hen banggue konde yewtere jole han kala ko joli jolden e muɗum ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe bisimilla mabɓe ɓe eto heɗorade en noppi kono ɓe pamira hakkillaji mabɓe togata jarama toga en jetti bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko rewendiɓe yewtande e mbawa limtirde ɓe kadi ko mawɓe waɗɓe fayida no fewi ko mawɓe timmuɓe no fewi hono mawɗo men hawno congan mo ndulumaji woni ko France wondude mo ganduɗa ko Daouda Kaba Soumare Diaɗo waali woni ko France Diye Samba Gaye joom suudu makko Aissata Dia wonde mo ganduɗa ko Sada Mangane e mo ganduɗa ko Kardiatou Wade mo Dondu e Dieynaba Dieye mo Hoko Ƴere Rakiba mo Gollere Salira Pagnel mo waali ɓe goni ko toon to France o Idrissa Niang lollirɗo Thiaroye toga garten koye yewtere hakkudam e Alassane Abdoul Ly lollirɗo Diallel dekkiɗa yewtande hamin kaljiti an mo ganduɗa ka fanniyanke dawrugol holko oncata min hen holko ɓuccata hen e togora aɗa andi yewtere kam so tawi yewtama goto foof ko yiyande muɗum goto foof ne kadi koye gandal muɗum ko ɗum kewmi wiide heddi noon ko neɗɗo so tawi ene haala kaalowo o mbawata jogade e muɗum sañ e ko haalata ko taw aɗa heeɗomo tigui rigui kettoɗamo kadi keɗoɗa ko haalata ko eɗen gandi kanko Diallel ko haali ko min de to banggue hooram min kam to banggue hooram ala ko oncanmi hen so wona tan no hirjindeɓe e kala saaha so tawi wonko joli ɓe jolda hen ɓe mbawa famminde bandiraɓe ɓe ɓe mbawa andinde ɗumen ko yahare koko holɗum surtout to banggue hello dawrugol eɗen gandi enen rendo meɗen go to banggue dawrugol en ɓuurani woɗɗoyde hen tigui rigui ko eɗen mbawa joɗade e plateau ji wadde hen débat ji addude hen jiyanɗe en gona adoriɓe ɗum e kewɗen tan ko accude joomum tan haala ko weeli firtanu muɗum yaaha taw ala namde ala jaabuji hay ɗum ne kadi ko seeɗa seeɗa kono noon eɗen jetta laamuji ɓennuɗi ɗi nde tawno waɗino saaha so tawi en ƴeewi e laamu Abdou Diouf laamu Senghor ha yetti laamu Abdou Diouf pour daña tan neɗɗo han baɗɗo fayida e rendo meɗen mo ene jaɓa gadda micro maɗa kalda e muɗum taw ko pular o ko hunde sattude no fewi laamu Ablaye Wadde nde ari nde wonko addi hen hay sinno tawi Ablaye nde ari nde kañum won fannu no addirno kono noon gulali ngullu Ablaye ruttiti caggal ɗum ɗon ene jeeya ko fuɗɗi susnude yimɓeɓe ko to banggue wonande ɗemɗe gendiji ɗi nannede e rendo dawrugol mo kala wawa addude hen yiyande muɗum Ablaye nde ɓenni nde Macky nde ari nde kañumne wonko fuɗɗino hen wadde kono Macky ko fuɗɗino wadde hen ko yimɓeɓe wonno bonnitiri ɗum bonnitirde ɗum de ko addude neɗɗo ko bandum e ko nandi hen ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa yimɓeɓe adana ɓe ɗeɓino hultude kono noon
caggal muɗum ɓe garti e nder hen kono noon so tawi en dañi waɓe no Dialelli en wawde ɗumen joɗade e plateau ji waɓe no Alassane Ba en wawde ɗumen joɗade e plateau ji gam wawde haaldude e rendo ngo fammina ɗumen ko yehata e nder leydi ndi ko surtout to banggue dawrugol to banggue ɓamtade ko hunde nde gandanɗa honowaɗe e kala saaha ene yiiɗa hay sinno tawi ɓe noddaka kamɓe so tawi wonko joli wonko ɓe gandanɗa honowaɗe eɓe joguiti ko rendo ngo wawi naftorade eɓe poti notade walla eɓe poti noddude ɓe mbiya ahan min de mbaɗa jogui yiyande naggam eko joli ko en mbaɗi yiiɗi dañde e moɗon yewtere yimɓe fof ko noon mbaɗata yimɓe fof ko noddoɓe ene mbiya wonde mbaɗi yiɗi invita kam mbaɗi yiɗi ni mbaɗi yiɗi na donc so tawi kamɓe eɓe keediɗo en wadde ene moƴƴi e kala saaha ɓe mbawa yettade e média ji ɗi joguiɗen ɗi henna hay sinno tawi ɗi kewani ɓe mbawa yettade ɗum so tawi eɓe jetto ɗum ma waw susnude woɗɓe ɓe mbaɗano ni hay média ji en wawde wadde média ji ɗi taw ko hutortoɓe ɗemgal ngal donc min ko nden yiyande tan woni ko joguimi hen togata a jaama en jetti Moustapha Hammet Sy wondude e Mama Gueye ko fedde gilli saabi Allah en jarnimama ɓe a toka garten koye lajje ɗe ganduɗa wonko laamu ngu lajjanno bandiraɓe wonde dumuna naggam mami gustu cogguji dumuna naggam BRT mo Macky Sall wanno o maya en jiyo fuɗɗima yaade en beltima hen cogguji ɗi ustaka ha joni laamu ngu wen usta cogguji ɗi beele laamu ngu heñi idi e haalde guila anda ne wawi walla wawa walla ala koɓe jakuno ko ɓe keɓani saabu sa natande suudu aɗa wawi fibde hunde kala walla ko ɓesguji ɗi keñi aɗa andi tokara nguɗo laamu jooɗingu won hen banggue koko ɓe gawno ko ɗum woni koɓe gone roptanede wona hay soñanede ko ɗum woni koɓe gone roptanede woni koɓe gawno ko eɗen gandi sahaji laamu ɓennugu ngu nde haala cogguji kaala ko kamɓe daari ko kamɓe kaali par ce que so tawi a ƴeewi tuggude hecci fayi hanki to banggue varuji woni ko ɓenni tan ene yaltirine e haalaluji ɗiɓe kalanno e nder cogguji ustanoɗi ɗi koɓe kalanno hen ko yalti hanki ko so tawi aɗa ɓeta ɗum a tawata e nder temedere kala ɓe gartiranama fodde 95 koɓe ñiŋirtuno yimɓe ɓe mbaɗi walla koɓe kalno ɓe mbaɗani koɓe bonnitirtuno wonde wona ni foti waade walla ni walla na bonnidde tan koɓe mbaɗanno hen koto banggue cogguji ɗi so tawi aɗa ɓetanno ɗum hanki e nder temedere kala 99 ɗe ɓe kollitama ɓe gartiranama ɗiɗon haaluji tene kadi ɓe nani ɗum wadde noon kamɓe so tawi en ƴeewi firti taw guila ɓe jooɗi fewde ñallangal hande min mbiyanmi min to banggue hooram koɓe etaki wadde ko yimɓeɓe cabbino e mabɓe ko woni koɓe kucci koye duñde hakkillaji yimɓeɓe ɗi yo pa banggue goɗɗo ko wona e ko ɓuuri himmande ɗumen ko yeru tan ko so tawi ɓe payi to banggue wiide wonde ko fati e affaire leyɗele terrain ngaji ɗi mahannoɓe hen to banggue littoral o dande gueeƴo o jomumen yo dartin e gueɗe baɗe noon eɓe poɗodira e konngude hakkude Diomaye e Sonko goto o wiyani henna so goɗɗo ari wiyani henna donc toon ɓe nawri hakkillaji yimɓe ɗi ɓe nawri hakkillaji yimɓe ɗi banggue goɗɗo o kamɓe e koye mabɓe koto banggue nomination ngaji ɗiɓe goni e nomde a famide hakkillaji yimɓe fof hankkadi kucci toon kala mo heɓano feccere muɗum mbaɗo hen damboji gullannoɗo ƴettotonoɗo tan ñanden a famide ñanden tan ene ƴettoɓe ɗo en wonde koɓe mbaɗata ko wona lawol so tawi yonti hande o ko eɓe totta ɗumen firti ko kamɓe ko sabbano e mabɓe ko tigui tigui ɓe kuccanani ɗum taw kamɓe ɓe kalno ko wiide wonde so tawi ɓe jooɗima cogguji guuraka koko ustoro cogguji ɗi hanko ko ustoro ko ustoro cogguji ko noon koko ñamete ko koko yarete ko koɗo hoɗete ko courant o ko e gueɗe baɗno ɗum ɗon hay nder hen ala koɓe mbaɗi firti tan ko kamɓe koɓe kalno ko konngol mabɓe additi gollal mabɓe walla konngol mabɓe additi baɗal mabɓe kadi to banggue communication mabɓe won gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa jomum ene foti salade won ɗum wiyede wonde ko kaari haalno te hande o ɓe tolnima ɗo gandanɗa hoore maɗa wona eɓe kaala ko haala mabɓe ene firto joni tan hanki ene wawno wonde nde ɓe gonani e laamu nde wiya wonde ɓe gonno ko yiilade laamu bonnitgol ngol par ce que so tawi a ƴeewi e nder ɗiɗo duuɓi 5 cakkiriɗi laamu ɓennugo hay dar ala ko waɗi ko moƴƴi kamɓe e jeete mabɓe e hakkillaji mabɓe saabu kala ko wawno waɗede e moƴƴere kamɓe koɓe bonnitɓe ɗum ha boni donc koɓe bonnittuno ko hande o kamɓe ɓe garti hen so tawi a wi BRT oɗo El Malick Ndiaye wona ko kañum darinoɗo wi BRT o ko embouteillage addata ɓeydata ko ɓittede ɓeydata ko faaɗede ala nafoore 4 milliards baɗaɗi hen ɗi ene joguino banggueji goɗɗi ɗo keydi hen famide
haydara ala nafoore ko kamɓe darino yimɓe maɓɓe keli ko fuɗɗano gollede hen ko so wonano ɗum tawanno wona hanki ka fuɗɗorno ɗe puɗɗorno yaade tawno ɗe puɗɗima yaade ko adi ɗum ko kamɓe darinoɓe mbudi hanki kanko El Malick Ndiaye o ko kanko adi jolde hen kanko e gouverneur de Dakar ummade Guédiawaye faade Petersen holko waɗi ɗum wadde ɓeto e ƴewdade ko kanko kadi rutti dari binoɗo hanki ala nafoore hande o kanko rutti o dari o berte ko nafoore mere hanki binoɗo berte o so tawi ari addata ko ɓitto e nder wuro ngo ko kanko hanki darti o wi wonde berte o jogui ko lawol haydara ala ko haljinta ɗum haydara ala ko telɓinta ɗum eko yahata ko henna de ce fait so tawi a ƴeewi tan a tawat kamɓe ɓe mbay kono ɓe goni koye wadde yimɓe ɓe sabotage walla ko théâtre ɓe mbaɗata ni henna par ce que ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa jomum an hande han joni tan ya waylu han konnguɗi maɗa e nder hen de ce fait wonko fada e mabɓe ko fada e mabɓe koko ɓuuri himmude ko yimɓeɓe kokoɓe ñaami kokoɓe jari ɗoɓe koɗi ɗum ɗon yoɓe ussanɓe ɗum heddi noon ko so tawi aɗa waɗa hunde ɗoɓe battidoriɗo ko ɗon ɓe ponno adorade ɓe ponno adorade kay ko wiide wonde mamin noddu dendagal dilloɓe e oɗo fannu min jooɗodo e muɗumen ɗum koko waɗano watta donc rapport aji ɗiɗon baɗanoɗi ɗiɗon cimti baɗanoɗi maɓe taw ɗumen ɗon ene jooɗi ɗum ala ni noddidde jomumen yoɓe ƴettir ɗiɗon cimti tan ɗiɗon rapport aji baɗanoɗi kaldigal baɗanogal 2012 nde Macky Sall jooɗi e nder lewru wotoru walla e nder balɗe nogas e quelque lewru ngakkude seeɗa koɓe mbanno hen ko ɗum nani ɗon jooɗi eɓe mbawno ƴettude ɗum ɗon ɓe tugno hen so tawi ɓe tugnima e ɗum ɗon ɓe mbawa haltidde e jomumen wona eɓe kalda e joomum ala koɓe kaltittu e jomumen so tawi haltidde firti koko haalano ha woodi ɗo yowodira tawde no woodi ɗo yowodirano ɗo yowodirano ɗo koko wayli eɗen jotto pour haltidde holko wayli ko yowodirano ko kono so tawi ɓe mbi wonde eɓe nodda jomumen eɓe jooɗo dow muɗum eɓe kalda e muɗumen firti ko haalaka ko joni fuɗɗi wadde noon ko haydara waɗano ko ha joni kamɓe koɓe gonno e dow muɗum ko e bonnide nde ha joni koye ɗum ɓe goni kanko mi heeɗima Ousmane Sonko e conseil de interministériel nde o yeehi ko fati e affaire hijjore nde ko fati e affaire layyaji taski e wiide wonde e yimɓeɓe tiɗgol coggugol kamɓe ko ɗo ɓe tawi ɗum wona e mabɓe fuɗɗi wadde noon yimɓeɓe horoɓe jawa wiide eɓe bonnita kamɓe koɓe goni e dow muɗum ko gonga tiɗgol coggu ngu wona e mabɓe fuɗɗi kono noon ko kamɓe jooɗino ɓe mbiya tiɗgol coggugol fotani wonde fotani waadini te enen fof en nani to banggue cogguji ɗi wonande guura ka laamu ɓennu ngu ko ussi hen ko milliard uji ɗi hay goto anda no foti kamɓe en nani haare président Diaɗo kanko fof e wadde ko waɗi ko kono o waɗi hen ko o gollima hen ko moƴƴi yimɓe fof nani o darama ɗo ene wiyama wonde ko kanko Macky Sall dari waddude FMI e banque mondial caggal nde ɓe mbimo wonde yo ittu subvention ngaji pawdi ndi o fawno ngam rondanade ɗum ɓesgu to banggue courant o yo ittu ɗum o wi wonde ko loppata o ittani ɗum en nani ɗeɗo balɗe foof ko ene wiya ɗum kay mataw so tawi ene wiya cogguji tiɗɗi ɗi kam fuɗɗino koye laamu ɓennugu ngu wona kam e mois d' avril o fayi joni ko wiyete courant o ɓeydima ɗum kam wona e laamu ɓennugu donc so tawi ɓe pellihi wiide cogguji ɗi wona e maɓɓe fuɗɗi koye guyoto laamu fuɗɗi yoɓe cuus wiide wonde aha courant o noon kam so tawi ɓeydima ɗo joni ummade mois d' avril faade joni koye amen yoɓe cuus wiide noon wona tan eɓe jaɓɓato eɓe goppi ga henna kadi ko so tawi en ƴeewi manipulation ngaji ɗi ɓe mbaɗata ha joni no continue saabu so tawi en kettima oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko El Malick Ndiaye e déclaration makko hanki o wi wonde eɓe ɗamini 300 bis goɗɗi 600 bisuji goɗɗi ɗi gandanɗa hoore ma ɗin mbaɗata ko gaz o haali ɗum ko o wi wonde koye projet mabɓe oɗon projet en ji varuji jaltuɗe hanki ɗi article uji journaux ji bindunoɗi hen état Macky Sall forme muɗum ni ene wondi e nder muɗum hollirde wonde ɗum ɗo wona kamɓe ko ɗo ɓe tawi ɗum donc kala ko cuusɗa wiide wonde ɗum ɗo ko wonnoɓe ɗo en ɓe kamɓe bonni suus wiide wonde ko moƴƴi ko kamɓe moƴƴini mbasa tan fawde ɓe ɗo boni goppa ko moƴƴi ko mbiya aɗa heeroro ɗum ko heddi ko ɗo ɓe goni ɗo taw min mbiyanmi koɓe cuwa taw yalla on koɓe cuwi joni jafoɗami ɗon beele neɗɗo eɓe mbawi wadde ɗum tawa won haalleɓe ɓe tawno e ministére uji ɗi e direction ngaji agence uji ɗi ɓe guitti ɗumen haala ɓe gaddi hesɓe ɓe ganda saabu capanɗe 4 ko fawi directeur e secrétaire général ministére ittama haalani Senghor wonɓe nde woppi laamu nde tuti Abdou Diouf wonɓe Abdou Diouf itti
kono wona technicien ji gonnoɗo e ministre uji ɗi wonɓe ganduɗa ɓen ko administrateur civil en gondani hay parti goto ko gandal mum jogui ɓen ene hasi kewi ko accede poste oji he ministre politique o itte kono joni so tawi ko fotino capanɗe nayyi e ko fawi walla capanɗe jeegom fawi directeur e technicien secrétaire général ministère e ko nandi hen sawi ɓen ittama beele hande watta yolde arɓe ɓen donc famde ko wona e dow muɗum ko adda caɗele eyyi aɗa andi ko jangguɓe français ɓe ko mbiyanno ko wonde koɓe mbiyata partage de gâteau ko ɗum woni koɓe goni e dow muɗum capanɗe 5 nomination hakkude directeur e PCA e ko nandi jiiɗa yawtuɓe anan ɓe jiiɗa yawtuɓe anan ɓe c'est à dire aɗa andi ñanden aɗa andi probléme o ko ñanden joma e hoore muɗum ko kañum haali wi wonde eɓe jogui fodde ujunnaje 4 nomination moɓe poti wadde pode yimɓe mabɓe e yimɓe mabɓe firti kam ko kamɓe kala gonnoɗo ɗo mo wonano ƴettotoɗo wonano bonnowo on kam heɓata feccere ala no wawi to no wawi taw wona ƴettoɗo wona bonnowo kono taw koye mabɓe jeeya ala so ala e wawi wonde saabu wona kamɓe fof ƴettoto ɓe ƴettotaki no waɗi ɓe ƴettano ko ina hen ko foɓe heɓde gueɗe men kono gartanmi ko hawnade nde ko wiide ministére o mi wi won ministére uji won technicien ji gonɗon comme joni élevage no yewdo kanmi wonɓe ɗon duuɓi sappo e sappo e jeegom ministre ne wawi wasde andude kono goɗɗo o so ari so tawiɓe ɗon jaaɓi hutorde haqqillaji mabɓe dañta caɗele mais sa itti ha laaɓi a fuɗɗitima à zéro holno ɗum wurdata eyyi ko ɗum woni ko mbimami wonde ko kamɓe ɗo ɓe jarata ɗo taw ɓe goƴaka ƴewde technicien ji ɓe goƴaka ƴewde anduɓe ɓe jogaki ƴewde fanniyankoɓe ɓe goƴa ko ƴewde yimɓe mabɓe ɓe holno ɓe joƴƴiniri ɗumen ha goto fof natta ƴettade ɓe enen fof en nani sinno tawino wonano ƴettotoɓe ɓe damboji ko ñanden tan dari ɗo wi wonde ko fotani wonde nomination ngaji ɗiɓe mbaɗata ɗi fotani wonde wonɓe gandanɗa hono damboji wi noon o wi wonde kamɓe nde ɓe jahata a famide e élection ngaji ɗiɗo ɓe mbi wonde ko kala mo gandanɗa hoore maɗa ene jeeya e allié ji mabɓe waɗata ko million ngaji 3 kanko haali ɗum waɗata ko million ngaji 3 o wi ɗo mari tew ñaan fotani nomede ɗo noma ɗo ene saabu waɗi ko million e feccere 1 million 500 ɗum woni ko waɗi cotisation o wi Mimi Touré waɗi 6 millions Habib Sy mata waɗa Habib Sy hay mbuɗu waɗani kono nomama hanki ayno Mbodj nomama kanko Dambodj o wi wonde ko ɓeɗon potano nomede fonno nomede haw ko wiyaɓe yo mbat Abdourahmane Diouf docteur Abdourahmane Diouf kañum ne waɗani haydara a famide o wi wonde ko ɓeɗo en potani nomede foti nomede haw ko wiyanoɓe yo mbat mbaɗi ha gayni ɓe ko heddi fof ɓe pecco hen so tawi a ƴeewi kaɗo haala a andata noddani gandal noddani karallagal a faami fawi ko e kamɓe yimɓe mabɓe ɓe so tawi en ƴeewi hande o Dambodj ñanden ƴettima o ruttitima kanko Dambodj e Clédor Sène ɓe jeehi ɗo ene e littoral o eɓe pilma galleji janen eɓe mbiya ɗum ɗo ko milliard uji gonɗo ɓeɗo holto dañi ɗum holto dañi ɗum holto dañi ɓe mbiyani hen hay galle goto ko kaari jeeyi ɗum ala hen moɓe mbi wonde ko kaari jeeyi ɗum donc ɗum ɗon so tawi ari hande han ɓeɗon ni poti ko sanctionnéde Dambodj en Clédor Sène en so tawino woni ko laamu normal ɓeɗo potani nomede poti ko joñede banggue waɓe hen no capitaine Touré en potani nomede poti ko joñede banggue kono hande o capitaine Touré so tawi ene wiyatano ko capitaine hande o so tawi ala ko heddirani ɗum e gurdam muɗum so wona artude ha wiyede wonde ko kañum woni directeur général AFP ji aɗa andi kam oɗo ko dégradado ha ɓurti e koto keldo kañum nomaka joni toka gartane e banggue goɗɗo fadi feccere makko de eyyi gartane e banggue goɗɗo 94 milliards mo Ousmane Sonko ɓoyno haalde e Mamoudou Diallo e titre foncier Tengej ñaamaɗo ko poɗɗo yoɓede ko nandi hen yantude e ñaawa Adji Sarr e ley firtuɗo sa joni ko OFNAC eɓe ganduɗa kañum jogui cour de compte ko manno ko ubbita holto ɗum fani leydi ndi eyyi aɗa andi ɗum foof koko mbimami ko yiddude ittude hakkillaji yimɓe ɓe ko ɓuuri jojjande ɗumen ko ɓe parna ɗumen e banggue goɗɗo ala tokat ɗon noon jaafuɗa so tawi OFNAC waɗi cimtol muɗum hokki procureur noddani jomumen sa sawo e kayitaji majji beele lawol waɗani so goɗɗo nomama ne jogui droit hebde ɗen kayitaji ƴewto eɓe mbimi kamɓe wona kamɓe ƴewtoto kayitaji hay goto mabɓe wona juge hay goto mabɓe wona procureur kamɓe ɓe jogui droit tan ko yamirde yooɓe jamirɓe kaaɗa ɗon ɓen mbaɗa golle muɗumen kadi ko heddi ko hunde nde koko ñaawa ha gasi kala ɗo fonno rewede Ousmane Sonko
hakkunde muɗum e Mamour Diallo hakkunde muɗum e Mambay Niang hakkunde muɗum e Adji Sarr kala ɗo fonno rewede e to banggue ñawore sarɗiji ko dokkunomo fof ko baɗɗo ɗum ha timmi avocat ji makko koko mbaɗi ɗum ha timmi donc hande o hay dara ala ko heddi so wona taw ko kamɓe ɓe jooɗima eɓe jogui doole ɗum tan woni ko heddi hen heddi hen tan ko ɓe kutoro heddi hen tan ko ɓe kutoro doole mabɓe kono so tawi woni ay togare gonga mi wona juge a faamide kono noon juge uji ɗi ko kaalata hen ko so tawi en tugnima ɗum ñawore Ousmane Sonko aɗani mi wima wonde ñawoje ɗe so tawi aɗa ƴeewa ñawore fof ɓurde judde e ɓurde hewde yimɓe e ɓurde hewde gulali ko nde Ousmane Sonko hakkude muɗum e Adji Sarr no foti appel aji ɓe mbaɗi hankkadi recours aji ha dernier mabɓe hankkadi sasa ha gasa Ousmane Sonko dogi sali arde tawtorede par ce que kala koɓe ponno wadde ɓe mbaɗi ha laaɓi cer kala droit makko mo joguino kanko to banggue tuumaɗo hunde ko foti wadde kanko Ousmane Sonko o waɗi avocat ji makko mbaɗanimo heddi tan hande o ko gueɗel gotel holguel gueɗel ko Bassirou Diomaye Faye laami ko kanko woni premier ministre Bassirou so tawi haali to kanko o haala ga en heddi ko o hutoro doole o manipula Bassirou ɓe kutoro doole ɓe gartira ɓe pawa walla ɓe pirta ko waɗano ko kono so tawi kam koto banggue sariya ala foɗɗo ɓe mbawi ala toga garten aɗa ñawore yimɓe ne mbadda haaɓe maaye ɓe jaaha ñawde ñawde caggal ma hayso maayi ɓe tawaka maître Babacar Seye par exemple ñawo mum wonkama yogas ene arte wadde Mamour Diallo joni e alhaali Adji Sarr o e Mambay Niang o ene wawi tawa nde ɓen gone laamu nde ko kañum jogui doole kañum jogui juge uji jogui foof calo ubbidde haala ka haalaɓa goɗɗo ne jogui droit arde janggo ubbide haala ka wawi ñawte toga e aɗa andi sinno tawno kamɓe e oɗon saaha nde ñawore nde ñawete nde kala nde ñaawa avocat ji makko daro mbiya jaɓani nden ñawore namdoto yo ñawte sinno tawino ko ndolago so tawi wonde ɓe noddi ɓe mbiya wonde ala kono ala fof nde ɓe mbiya ala fof nde ɓe mbiya wonde on potani ala fof nde wiya wonde on kanani fofof ɓe ndewi ha laaɓi cer heddi ko woni ko maître Babacar Seye e ko woni ɗo henna ko wona gotum ko gueɗe ɗe jiida ala ko ñawore tan jinmi wiide ko ñawore no ñaawe ha gasi waɗama kala walla juge salo walla procureur waɗi ɗum classé ay maître Babacar Seye nde ñawore makko nde ñaawa Clédor Sène en piya koye niɓɓuru he wona ko kañumen tumano jagga coka hol jaltinɗo Clédor Sène yaltiri Clédor Sène ko Abdoulaye Wade waɗi indemnisé famille maître Babacar Seye temedde 2 millions e oɗon saaha donc ɗum ɗon noon firtani e kono firta ñawonde gaside ñaworde koko gasi ko loi esan wiya tan ko yo accoɗo haale sukaɓe kaali he canggui mbi ala sago haala ka haale saabu ñawaka ha joni aɗa andi loi esan oɗon biyeteɗo o loi esan o ko Abdoulaye Wade yamiri esan hey ɓe nawi loi o woni hoto haala ka haale assemblée nationale voti loi wonde kaɗo haala hankkadi gasi saabu amnistie woodi sa PS wonno ne wiya ko PS yamiri Djibo Ka wona ministre de l'intérieur ko PDS waɗi wadde nde PS yani PDS are nde Abdoulaye Wade no fonno laɓɓinde hoore muɗum won ñaawa ɗum ha laaɓa wiya wona kañum kono so tawi ñaawi wi nde heɓe hokki on deƴƴe yoɓe deƴƴo ɗo mbiƴi ko tumde hoore mum walla firtoto ka kono wawi haala kano artude janggo ko ñawte wadde sen jiiɗi wiide kaɗo haala Mamour Diallo e Ousmane Sonko haala makko e omo ganduɗa ko Adji Sarr haala makko e Mambay Niang so tawi nde ɓe goni e laamu nde e kamɓe ɓe négligino haala ka ɓe calli ñawde ɓen jogui hakke artude haala ka toka haala ka ñawte tokara ko mbimami ko kala nde ɓe gartiri ɗum kamɓe ɓeeɗo koye koɓe liɓitaɓe koye ndolago ɓe gartiri ɗum kono ɓe pawani ɗum joga wonde ɓe e gonga beele yawtuɓe wona ndolnolago sabi calli ñawde lawo aɗa andi holko waɗi ɗum ala mami haalani ay Mambay Niang nde o tuumi ɗum de ndi ha wuli wona o wi wonde ko juumɗo wona wi wonde o fayodiri ko cuuɗi ɗiɗi on kam aɗa andi jebbilima jaaɓi wonde ko kañum haali hay goto fiyani e hunuko makko kaaƴe sukara kele hene sukara hay goto waɗani hen ko kanko dari o wi wonde Mambay Niang ko tuuma nayyi o waɗi ko ɗiɗon kayitaji wannoɓe loskito ngo ɗiɗon enquête aji mbaɗi ɗum ha gayni rapport aji muɗum min mbaɗa jogui ɗum hami namde ko kanko wino hay goto wiyananimo noon gatten to saaha o nanɗoya gatten déclaration politique général saaha fandima Ousmane Sonko haali
o waɗi conseil interministériel caɗele ndema ka nan ɗo ma garto hen o haali o ɓoyta déclaration makko politique général beele aɗa jogui jorto opposition hande ma salo déclaration makko walla yiɗa liɗi laamu makko walla aɗa sikki won ma ka bawɗo waɗede hen so suusi haal ɗum komo holni ma député ji goɗɗi gumma banggue goɗɗo janta e makko haw yewtino miijo makko ngo e togara aɗa andi Ousmane Sonko nde tawno omo heppani laamu omo yiɗi laamu ha ɓurti en tout cas kon denɗiraɓe ma taw min gona denɗiraɓe aɗa andi holko min teskotomi tan koye golle joomum e yiyande nde joguimi hen nde ay ñanden mi haali ɗo ene mo mbaddunɗami ɗo ene neɗɗo Sonko mbimi kala nde Bassirou Diomaye Faye noddi conseil des ministres gayni kanko Sonko ni mawo noddu haysinno wona haydara ene fayni eko kalmi ko hande o wona en nani ñanden kanko Bassirou Diomaye Faye le 1er mai nde o yeehi ɗo yen région de Thiès famde to Mbour 4 wona ko toon waɗi déclaration kala ko faati e construction ko wonano gonnoɓe sanciji e fofof yo dartine ha laaɓa cer e littoral o dartina o ruttiri syndicat ji famide BTP duttiri ñaagui audience jiidiri e makko kanko Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la république en tant que dokkunoɗo konngol muɗum golle yo darto ɓe kaltide e makko ɓe paamodiri golle ɗe yo continue loskito wone waɗede Ousmane Sonko holko wi heccanki Ousmane Sonko wona o yaltini ɗuma o wi wonde kala ko faati e sanciji yo arrêté joni noon an président yo wi wonde yo arrêté rutto wiya wonde yo continue en tant que premier ministre ngara dartoɗa mbiya wonde ko président wino wonde yo dartine ko yo continue holto pawɗa ɗum ko kanko woni président walla ko Diomaye woni président ɗon Sénégal naaɓe ene poti namditadeɓe namdito Bassirou Diomaye Faye mete ko kañum woni président walla ko Ousmane Sonko woni président ene foti labde e hakkillaji yimɓe ɗi mbiɗa wonde déclaration politique générale wona a nani hanki oɗo no wiyatno ni kadi directeur port autonome mo Dakar lomtiɗo Mountaga Sy o a nani déclaration mo wona o waɗano hanki ko o waɗano hecci hanki ko invité ko kanko woni parrain dîner de gala moɓe mbaɗno Keur Massar wona ko toon wi kamɓe ɓe jogui ko 25 députés kamɓe Pastef naɓe laamiɓe ɓe jogui ko 25 députés e nder temedere e capanɗe jeegom député ɓe jogui hen ko 25 laamu mabɓe ɓe mbawa laamade laamu mabɓe moƴƴa ɗon ɗo ɓe goppi député ji ene jooɗi ene jamfi milliard uji eɓe gondi e muɗum eɓe kuccire muɗum eɓe kaɓa e muɗumen eɓe mbiya wonde yoɓe dañ polgu on kam hankkadi firti kañum ko holliti défaite makko kanko Ousmane Sonko to assemblée nationale ruttiti kadi fawti hen wi wonde mi haɗni ɗo haalam gila Ousmane Sonko mettinani holko Ousmane mettin ko kanko haali wona Abou Gaye haali donc ɗo haali ɗum ɗon ɗo kanko o hoore makko o settini wonde kamɓe ɗo ɓe goni ɗo koɓe liɓaɓe ha gasi aɗande so tawi onon kon mbiruji ɗiɗo oɗon payi e gueew ko onon keɓori sippirde mo kuccodirɗa keɓorɗa sippirde o an aɗa jottori ko an wawim ko an liɓotamo kanko o sikkini wonde min noon oɗo ko keɓorɗo libde mi bongu on hankkadi so tawi on nanggodiri hakka liɓo ɗum wona mbima won so tawi ɓernde waɗi gewol anni jomum e ko to hade ko politique kalten ina wawi so wi noon taw wonɗo fayi ɗum kaldugol jamma ngol ñumodiral ngal goɓɓe niɓɓe ɗe mbayla ɓuufka ka to banggue politique ina wawi taw on député ji keɓaɗi jaaɗe APR jaaɗe landaji goɗɗi e goɗɗi e telɗuɓe tawa janggo eɓe kolni soɓe noddina mbawa yentude mabɓe mbaɗa andi de coppuli ɗi e hewde ñumbal ɗi e hewde e goɓɓe niɓɓe ɗe mbiɗa ɗe ndaw milliard wiide eɓe daña majorité ha ɓe dufta temedere e sappo député no foti PDS woni adversaire no foti PDS jogui PDS jogui ko 25 député so yante ko mabɓe koɓe gona capannayyi holɗum ɓe gona capanɗe joyo gona capanɗe joyo eyyi ko adi koɓe kolbito ɗum ɓe ñaatinoɗo eɓe ƴeewoya taxawu Sénégal eɓe ƴeewoya ceerno Alassane Saleh no wawi ƴeewoya toka waɗoɓe politique kaɓata lourdal ko intérêt ji jaata ko ɗum woni ko mbimami ko mbimami wonde ko so tawi ala ko heddi so wona kamɓe ɓe jiilono ɓe dañiri majorité assemblée nationale o ndaw million ngaji
eyi hay soko ɗum ndaw milliard uji hay soko ɗum corruption feeñat ɗo corruption moɓe kaɓatono o eyi a famdi rupture moɓe mbiyanno o kamɓe koɓe artuɓe hen eɓena lumbo e nder muɗum ha gasi taga a jarama mate mamon koye gasi haalani joni noon président Amadou Ba arti ko janno caggal leydi ko yeehi ko jokkodirino holko wonno e dow mum e gartagal makko ko cikkuɗa ko artirta ay so tawi a ƴeewi so tawi en ƴeewi déclaration politique générale biyeteɗo wona APR Macky Sall rokki konngol en nani Seydou Gueye porte parole mabɓe haali wonde eɓe mbaɗa remobilisation yimɓe mabɓe APR naaɓe remobilisation oɗon moɓe mbaɗata eɓe mbaɗa tourné ɓe gadorto ko yaade Kaffrine Kolda Ziguinchor Sédhiou ko noon ɓe jeerata e région ngaji Sénégal ɗi fof pour préparade prochaine élection ko hol yon élection moɓe prépara koye konngol Macky Sall de élection présidentielle paaɗo Amadou Ba natti hanki hecci hanki Amadou Ba ɗo natti hecci hanki ɗo hanki o hirdi koye Moustapha Niass e Aminata Mbengue Ndiaye wona maire ɓen ko Kowhuy e Benno Bokk Yakar ɓeɗon gembuno Amadou Ba Amadou kañumne nan woni e campagne haade mawɓe gembiddemo wonde gembidɓemo banggue kañenne cali ɓen nana goni e campagne Amadou Ba nana woni e campagne nana haalda e Kowhuy ɗi Macky Sall nanto nana haalda e Kowhuy ɗi na haala banggue mum nana haala banggue mum Amadou nana haala banggue mum donc goto e mabɓe fof woni ko yiilade no tamiri base muɗum woni ko yiilade ɓeɗo ɓeɓe kuccodiri ɗo henna ɓe hol fannu moɓe gardata e muɗumen to banggue haare mete ko cordi ɓe gardata e muɗumen toga jaafoɗa ko saabi ha Macky Sall sen gonɗini Jalel kam koko sali Jalel liwi ko Macky Sall haaldani e mabɓe ala ko waɗniri so tawi ko haala ko gonɗi président Macky Sall wawi yaltinde Diomaye e Ousmane Sonko yaltini mabɓe ɓe laamima beele janggo so tawi andi kañum jogani yaade wawa kadi wiide député ji mum yo janta e mabɓe gotnaɓe eyyi aɗa andi hande o kanko Macky ala ko ronki wadde Macky kala ko waɗani o welaka eyyi kala ko waɗani o wondi ko o welaka kono so tawi tiisi o andi ɗo ɓe goni ɗo henna ɓeɗo ko haalduno e muɗumen ko wonko goni firtirde seeɗa ko dartotoɗoɓe par ce que o woppirtaɓe noon tan eɓe naata e guesa makko eɓe ñaaya ko baɗɗo pitti makko omo lelni ko baɗɗo pitti makko omo lelni gase dollude pour so arti janggo donc kanko Macky Sall ɓeɗo henna haɗatamo tan waddude e muɗumen face ɓe ƴañodira wecco koɓe goppanamo ko woppiriɓe ko woppiriɓe ko noon wona to banggue président o wonata koto banggue moɓe lammini tawa laamaki o walla laamiɗo tawa lamminaka e 1000 milliard covid 19 keɓaɗo ñaama bojina ha laaɓi mo dossier mo ubbita o ay 1000 milliard o kamɓe koye mabɓe ɓe nani nder 1000 milliard o holɓen kamɓe ɓeɗo laamiɓe ɓe eɓe nani nder 1000 milliard o ay tokar ɗiɗa fonte on depoɗa e ay so tawi aji non aɗa andi ay deftere jangguirte tan ko bandum eɗen gandi ay Ablaye Wade nde ari nde wi ko ene ubbita kala ko socialiste uji goppuno ɗo henna ene waɗa e enquête aji muɗum Ablaye Wade nde ari nde wi ko ene riiwa fof ene fitta ha laaɓi ceer ha yetti chef protocole Birino Diatta ene jeeyaɓe Ablaye Wade riwno wona o artiri ɗumen c'est à dire o tawi wonde wawa yarude noon Macky nde ari nde kañum e hoore muɗum waɗi ƴoƴe woppi ɗon ene janguira Ablaye Wade waɗi CREI Abdou Diouf waɗi enregistrement illicite Macky waɗi OFNAC c'est à dire goto e mabɓe fof so tawi ari ko inde tan changeta so tawi aɗa yiiɗi hisde goppa ko woni nder ko change inde nde so tawi a change inde nde tottira konngol maɗa less ko heddi kono ko kaala ha dow ko eko woni less ko ko gueɗe ɗiɗɗe jiita jiɗɗa wiide ko ɓeeɗo yo goppu 1000 milliard moɓe jiiɗi haalde o yoɓe goppu 94 milliard o yoɓe goppu madinirani lawol ndi yoɓe goppu liggeyaji liggotoɓe ɓe yoɓeteɓe tawa mayɓe nani hen hewɓe ene dawa guese mumen ene jomnoɓe yoɓe gaccu ɗum an tokar an ɓe mbawa wiide ko foti no leydi ene ɗo henna e nder leydi Sénégal ko rewani lawol kamɓe capanɗe nayo fuɗɗiɓe nomede e nder oɗo gouvernement so tawi a ƴeewi kamɓe fof koɓe inspecteur uji impôt et domaine ko toon ɓe gummi kala ko faati e leydi ko kamɓe couvre-no ɗum ko kamɓe gonno hen eɓe mbawa wasde dañde hen haydara ɓe ɓurti joni e pourtant ɓe meeɗa ɗum haala ɓe ɓurti nogas ñoyoɓe joni mbimi hay goto e mabɓe meeɗa wiide wonde feccima feccere leydi et pourtant ɓe jogui quota mabɓe eyyi joni ɓe mbino ko nogas joyo e secrétaire uji joni capanɗe joni ɓe ɓurtino walla ɓe cuwa i wona nomination ngaji gaari capanɗe joyo e ɗiɗi d'accord
tokara kala ko Dem ɓe ministre ay so conseil tawi a o. ƴeewi sa ƴeewi presse o hannde ɓe mbima wonde ko Ousmane a faami de e Diomaye nana jokki feccere muɗumen e yimɓe muɗumen noon nana jokki feccere muɗumen e yimɓe muɗumen goto fof nana totta yimɓe muɗum ɗo heedi ɗo kedanno ɗum ɗo Damboti en kedannomo koye ƴattoje d'accord joni jinmi wiide ko bagge député ɗi so tawi Macky e Amadou Ba jaadani beele cikkuɗa Amadou Ba ala député ji gonde muɗum Amadou Ba won député ji gondi e muɗum won ancien ministre uji gondi e muɗum no député assemblée yimɓe haalde beele won député ɗi o joguiɗi won cikkuɗa député ji gondi e ɗi makko cikkuɗa so ƴamama so yahan so ƴamama so watte walade joom no wawi hawde aɗa andi hannde o ɓuri mettude ƴamande député fof ko Amadou Ba kala député gonduɗo e makko pour ƴamde ɗum kamɓe ɓeeɗo haɓe keɓa ɗum ko hunde sattude ko saabi walla ɓe lima milliard uji ko saabi par ce que aɗane holko waɗi ɗum hannde o gonowo opposant tan tawi komo mbiyata wonde ko radical ɓurɗo han mo yiyata haydara e ko feewi ko Amadou Ba wonata wona Macky ay Amadou Ba oɗo mum mbiyata wonde ko ni ko na Amadou Ba liggorto ko less wona liggortoɗo dow kamɓe koye mabɓe eɓe gandi ɗum Macky ena andi ɗum saabu kamɓe ɓe kaali ɓe kalti koɓe haalɓe ɓe kalti Amadou Ba ko yahata ɗo ko kamɓe fof koɓe haalɓe ɗum heddi noon ko Amadou ko atu muɗum goto tan mo jogui ko wona kewɗo ɗemgal défaut Amadou goto mo jogui ko communication makko moƴƴani a jaama Abou Gaye hino ko sabu mi taƴata ɗo yewtan nde kono kojomaji ɗi gari ha ɗo musidɓe noon ɓe ñaaguima no fewi janggo ma lawol yewta wonde ma en kala commentaire uji ɗi ɓe mbi famɗi yewta nde yewon waktu noon haalleɓe eɓena keeɗi ko heddi ko eɓe ñaagui famɗi e nder laabi ɗiɗi e nder yontere kalden pamodiren mo Halimata paminen mo Halimata Dia e jewte goɗɗe ɗe ganduɗa ko kesse e ballal Amadou Moussa directeur de programme jewte goɗɗe kesse ko gawaji so Allah lamɗo jaaɓi taw ko ɓeytoɗo yañude to banggue kabaruji ɗi toka ko konngol panta e yeeɓiyankoɓe suuɓiɓe wiide an ka demande social alay sago garta jamma ñalawma suwa kikiɗe eɓe ganduɗa ina jettuma ina mantuma ina jarnoma ho konngol panta e mabɓe e tokara ko addi fof ko ceerno Harouna Thiongane mo mbiɗa o jamma fof garɗo min mbaɗanmi journal e radio Pulare speaking ko 2 heures jamma heure meɗen ga en kamɓe to Amérique taw eɓe goni e 22 heures somi waɗi journal tan o heeɓi o gayni o waɗa ham message mi heeɗima journal ma mi gayni omo jeeya e addotoɓe kanko e bamodi oɗo eɓe jeeya e addotoɓe donc mbaɗa ñaagoɓe duwaw par ce que neɗɗo ko waɗata fof toujours ene sohli hen duwaw kono noon mbaɗo no musidɗo meɗen Mouhamadou Ba mo ganduɗa hono aɗa jeeya ko toon to Feralla to mbaɗo no musidɗo meɗen Hassimiou Gayde jeeya ko ɗo henna e Sasel ko jaggal ɗo ceerno Madani ɗo henna mbaɗo henno ceerno Ibrahima Ly nan ɗon kono noon lewlewal communication e kuuɓal darde Abou Sy darde muɗum settinde ko fati e ɗemgal ngal par ce que aɗa andi min noon mbaɗi yiiɗi kanko Abou Sy jottoɗo ko fati e ɗemgal ngal par ce que ɗeɗo balɗe wonko haale koko dooki en won musiba kaale heɗo mi yii communiqué président hanki mo président mo waɗi ko fati e ɗemɗe gendiji ɗe ito fati gari par ce que wonko nani wonko nandina nde tawno won haalde mo Boubacar Boris Diop e keñanaji bindi faade makko il faut ko haale ko musiba ɗemɗe ɗe ko haale leydi ndi koko addata caɗele ko addata caɗele won jaaɓiɓe mo gayenna tawi ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe jabtimamamo wonde ɓen ko kalantamo ko musiba ɗo makko ɗo donc basade mo e ɗiɗo ɗiɗi o ɓeta o anda kanko holto dartorto kadi Sénégal naaɓe eɓe mbawi moƴƴinde kono koɓe bonni tan tuma ne yaawi donc ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hono ɗum foti rentade ɗum ko jarnade bandiraɓe fof e diwodirde e muɗumen musidɓe meɗen guiƴiraɓe men mbaɗono aw Mouhamed Cheybani nan ɗo henna Abou Cheybani aw woni ko FAO ko kettotoɗo tigui kañum e joom suudu muɗum Kadia aw ko hono noon mbaɗono Abdoul Aziz aw kañumne kadi nanɗo ko sivoɓe en directeur am woni directeur Moussa Hammadi Sarr Moussa Hammadi cukalel tokosel ngel gandanɗa hono Allah no lubri ɗum hakkille hakkille peɗɗitiɗo hakkille kadi udditiɗo kewɗo kadi needi kewɗo needi par ce que en jii ñanden ministre makko nde ari honde jaɓɓugal o waɗani ɗumen ko étudiant ji ko kañumen daari kaali wona Abou Gaye haali ala ko étudiant ji ɗi ko kañumen daari kaali mbi kañumen ɗo goni ɗo henna campus social o haydara ala ko manquira haydara manquiraka
wona Abou Gaye ha donc baaɗo noon kanko Moussa Hamad Sarr jaaɗo cuuɗi meɗen walata eɗen duwonomo eɗen jiya ko wawi hikka ko yo Allah rokkumo wawde ko ɓuuri ɗum eɗen jogui jorto moƴƴone so tawi tan Allah ene yoɓa neɗɗo o golle muɗum so tawi o yoɓama golle makko o nimsata kanko Moussa Hamadi Sarr o donc eɗen jarnomo eɗen duwono bamodi noon nulime makko wi wonde ene yiiɗi bismademo e yewtere muɗum holmo woni an ɗum ɗonne kadi ma en jokkodire makko hen eɗen gadodir ɗum e bamodi wiide wonde so Allah jaaɓi o arino ɗo kono mawo artuɗo en so Allah jaaɓi ko fati e nde ɗon yewtere togal a jarama en jetti Mokhtar Ali Sy gardiɗo heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pinde Média wonde Djiby Dia toon to Olmo Diandioji e dendagal bandiraɓe fof en jettiɓe en jarnimamaɓe jetto joɗi fuɗɗima ɗo lelal communication en jettiɓe kamɓe kala Ousmane Makali Hamme Amadou Ly Abou Sy Hamad Ali Thiam e hol gonɗo toga Abou Ndiaye Alaji Abou Ndiaye Madina Gounass e kamɓe foof en jettiɓe mo kalɗen men kalana ko ɗo katen e yewtere men édition spécial ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi